weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to seeno busoɓe to hayre mbara to hayre law to kasga to hayre gollere to juuɗe jeeri to abdallah jeeri to darto abdallah to fonde eliman ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno haadimo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie député Mohamed Bouya Wol Cheikh Ahmed mo immunité parlementaire mum ittano ñande aset ɓennuɗo o altine hande o waɗama convoqué to justice to police judiciaire mo judiciaire mo tafrak zeyna to leydi Sénégal Ousmane Sonko ɓenninama kaso o waɗama e mandade dépôt to leydi Mali ko fodde camion ngaji kewɗi dimduɗi sukara kañumen tigui puɗɗi yettade kerol hakkude Sénégal faade leydi Mali ɓoyata tigui ma ngakkugol sukara gas ha laaɓe e nder leydi he to leydi Niger ministre du pétrole wondude hoorejo landa PNDS woni landa laamuka kala Mamadou Bazoum ardino kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbiyama teɓa e ñalawma hande o to leydi Nigéria joɗima toon batu CEDEAO e batu immowa kala peeje ƴettama toon ɗon ko fati kay e sanction ngaji pawateɗi e nder pawateɗi e leydi Niger to leydi Gabon ujunnaje temedde jeetati capanɗe nayyi e jeegom ujunere ene fawi temedde jeetati e nogas e jeegom électeur woni 846 électeur ko ɗum woni ko winditi e liste électoral uji kessi e nder leydi e kabaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Suède jeena to Pakistan to leydi Ukraine ha to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to kordinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka hettinde hoore maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habisek mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34
77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena. aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine man. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kiste fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna. so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗe muuɗa hirda. muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahɗiɗi hoore mum ha haɓɓa. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatama o haala ko wonema ha mbiya yoni. jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA. jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to naktude no golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗoreedu malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni. ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbaggen dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone aaɓnde sappo e tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi eɗen gone aaɓnde capantati e goho lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana altine sappo e tati lewru haran hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii
Ba to karallagal ha mbawon yidde en to banggue nate ɓosoje ko miñi men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV ene fecca sunare mum e dendagal zoyrannaɓe kala ko noon kadi ɗen duwono dendagal zoyrannaɓe kala jaltugol aduna gonnoɗo ancien député mabɓe biyetenoɗo wan Mamoudou noon ko altine hande kikiɗe sanga 15h woni 3h o yalti aduna ɗo e nder hôpital Nouakchott enen duwono noon hono mawni men biyeteɗo Mamadou Thiam to Likseyba Gorgol nde won noon ko musidɗo mum tedduɗo ko ɓi nene mum ko noon kadi eɗen duwono Amadou Tijani Thiam directeur général ETR e dendagal ɓesgu makko kala kanko Mamadou Wane en duwnima dendagal jorannaɓe kala kadi nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie puɗoɗen député ji lundiyankoɓe ɓe kolliri tigui mette mabɓe e ittugol ko wiyete immunité parlementaire woni ɓortude wutte teddugal député biyeteɗo Mohamed Bouya wula Cheikh Ahmed Fadela ɓe kolliri noon ɗum ɗo kay ko assassinat démocratie woni tigui koye warde démocratie kadi ko coup d'état contre la constitution ko konngudi kamɓe député ji lundiyankoɓe ɓe wona min wi noon habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni police judiciaire molegal Tafrak Zeyna ɓe mbaɗi convoqué woni tigui ɓe noddi député Mohamed Bouya wul Cheikh Ahmed Vadela caggal kayde lefol teddugal sarɗiyankagal itta e makko avocat makko noon biyeteɗo Jafara wula hibi holliri tigui wonde collectif woni dendal avocat ji makko kanko Mohamed Bouya o ɓe keɓani accès convocation client mabɓe ɓe ganda ni holko winda e convocation ɓe ganda kadi ɓe kulliri noon e oɗo saaha joni ɓe ganda holko police judiciaire convoquiri client mabɓe woni député o holliri kadi wonde ɓe keɓani yettade e jokkodirde e client mabɓe eɓena paadi tan hande police judiciaire ɗe tabasine rokkiɓe yamiro kala ɓe mbawa joddade e client mabɓe on woni Mohamed Bouya wul Cheikh Ahmed Vadela ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñande jamma aleta hanki o ambassadeur joɗaniɗo leydi Maroc e nder Nouakchott o yuɓɓinino cérémonie on cérémonie noon ko mawnirgol manditare wattore duuɓi nogas e nayyi fête de trône on woni biyeteɗo ambassadeur o mo wiye Hamid Chebar noon holliri wonde ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kayi e nder cérémonie o holliri yeeso yimɓe kala wonde e nder ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi jokkodiral moƴƴal e koddigal banggal fayida ena teska tigui hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie kañum e leydi Maroc o holliri noon ngal ɗo jokkodiral moƴƴal ene hollitana wonde ko jiidugal e kosam e ƴiƴam kala woni hakkude ardiɓe leydi ɗe ɗiɗi woni Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie e roi Mohamed VI kananke mo leydi Maroc ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jeyen ha to wiyete Fass Boy kene wona joni balɗe nogas lana ndiyam jollunoka ɗandiyankoɓe taw ko ɗanne suuɗay koko majji melewa saabu kay ko guila ñande sappo lewru juillet ndu gonɗen ɗu ɓe ummino e ka jolni noon 150 sagata e nder ɓen 150 sagata jolɓe hen he 50 ko capitaine pêcheur uji woni tigui ko ardinoɓe laaɗe taw ko laaɗe gawoje ɓe ummino noon ko ummino noon koye falde Tiwawona leydi Espagne e leydi Maroc kala kolliri tigui kollo leydi Maroc e leydi Espagne kala ɓe kolliri ɓe Maroc kala jiilima ha tampi kono ala kala toɓe latta ala toɓe nani alhaali kaɗon laana joni noon jiilaw heddi koye juuɗe laamu leydi Sénégal ne oɗo saaha joni yeejima e hoddiɓe mum ko wayno leydi Mauritanie e ko wayno Cap Vert kala nde mbawata walludeɓe tigui to banggue jiilaw beele kaɗon laana ene wawa
yitede ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Mauritanie ha joni ministre de la communication mo leydi Sénégal keɗoɗen ha joni hono ministre de la communication mo leydi Sénégal o yamiri tigui ko fati kuppugol woni kuppiraji internet e ko fati dune mobile kala ɗo kay ha nouvel ordre o holliri noon addanimo kay wadde ɗiɗon kuppiraji réseaux sociaux ji ko yidde kay dartinde e oɗo saaha joni message uji woni tigui batakuji bindeteɗi e kutorteɗi nder réseaux sociaux ji taw ko noddoji gañam tumagu noddoji leñamaji e jibinoji fitinaji e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Malem Diani sagataɓe wuyɓe taw ko kagguleji woni tigui ɓornotoɓe laafaji ɓaleji mbaɗa guite yeeso men ala ko yaltata so wona guite ko ɓen tigui jani e joom pharmacie goto biteɗo docteur Senghor noon ɓe nawni ɗum million ngaji ɗiɗi francs CFA ɓe jaadino kadi e oto makko oto o noon ɓe jeehi haaɓe goɗɗi seeɗa ko ɗon ɓe ɗacci oto ɓe jaadi e makko noon ɓe jani e makko noon ko sanga 3h du matin to galle makko to legal bitegal Malena ñani ene tawe e nder commune tawateɗo e nder département mo Kumpentum e nder région mo Tambacounda kamɓe wuyɓe noon koɓe jeegom ɓe gari tigui koɓe joguiti haaɓe teddi ha ɗo e saaha oɗo saaha joni noon ɓe cuwa taw andede toɓe keedi gendarmerie noon udditi hen losgoji muma jaajino feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande talata 25 lewru morso gonɗen ɗu koko hawni waɗi to hôpital Abbas Ndawo ko bebbeyel ngel balɗe ɗiɗi tawa tigui ene maayi tawa kadi ngel tawa ko nder machine guppowo woni machine à laver ko nder ton tigui e nder hôpital he ko hen goski ngel ɗon bebbeyel ngel balɗe ɗiɗi tawa bamuma bebbeyel ngel noon holliri tigui ko hôpital o habrimo hayɗumne kay ko balɗe ɗiɗi caggal tana o nde wonnon bebbeyel ngel jibinno tigui ko yettaki ngel waɗanno koye machine ngaji ko wiyete couveuse ko caggal ɗum noon ngel tawtoya e nder machine à laver babiraɗo noon holliri wonde kay hono explication mo ɓeɗon dokkimo goltoɓe hôpital natani hakkille makko saabu sal to couveuse o tawate to wondude e sala to machine aji à laver tawate ene woɗɗodiri fodde 1 kilométre e hayima noon ngel ɗo bebbeyel holno ummori toon e nder machine couveuse mum ha kene yettoyo e nder oɗo sala tawa ko sal to waɗi machine aji laver ɗum noon ko hunde hawnide no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Toussaint Manga ko goto e mawɓe Pastef o wiyama teeba omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe e mbadi garde à vue to bureau ji digga woni division d' investigation criminelle hono no holliri kay avocat makko biteɗo Moussa Sara Toussaint Manga noon siftinde no meeɗino wonde député libéral o nanguira noon ko noddude yimɓe e fiñitare e yidde kay ko fati e dillinde leydi ndi ko ɗum woni ko tuma ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko huccidiri altine hande o e doyen de juge hono Oumar Mahama Diallo o de on noon audition makko noon yeehi ha fadde waktuji 4 Sonko waɗama e oɗo saaha joni e mandat de dépôt o fayi kaso hono no holliri kay Ghalii Bah on ko avocat de la défense Ousmane Sonko noon guila aljuma o nanga caggal kay nde o wadduno e gendarme goto tawi ko agent de renseignement généraux ɗum noon ko yeeso galle makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen sagataɓe hewɓe wonnoɓe e seppo mumen yeeso tribunal de Dakar hollidde succi e mumen e fade Ousmane Sonko e hollidde kadi jaadani ko Ousmane Sonko nanga ko ɓe nanga mbiyama teeɓa ɓen sagataɓe kala noon maɓe gon fodde sagataɓe sappo police nanguiɓe e nde kamɓe kala noon nangaɓe ɓe tawa koɓe jogui sakkosaji e nder sakkosaji he e tawama hen ko wiyete cocktail molotov ko ɗum tigui ɓe jinno hutorade e nder seppoji he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal hono altine hande o 31 lewru morso 2023 Papa Alé Niang ko jaydi yanke gardiɗo jayde witende Dakar Matin kankone o waɗama déféré o hollirama holno holliri avocat makko hono Moussa Sara kanko noon o nanguirano kankone ko noddude filñitare e wiide yimɓe kay yidde dillinde leydi ndi ko ɗum woni ko tuma Papa Alé Niang noon woni koye wonno tigui ko adi komo nangue koye sous contrôle judiciaire ko gollo kadi watti lawol tatiɓi wolo komo teeɓe e nder ndeɗo hitande wotere e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé salamu aleykum rahmatullah. ko salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Bah salmitama e dennagal hettoɓe Tar TV
kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi débat gulɗo hanki waɗi ɗo henna hakkude Pastef naɓe affaire yakar ina wayno ɓe gadi artude fof ko haala Ousmane Sonko to nder kaso to wiide kañum de waɗi gueddere ñamde ñamata yarata kala gonɗo e kaso Sénégal hoto ñam hoto yar ɓe garti kadi e namdal mabɓe ɗimmiwal ɓe mbi joni no onon holko waɗi onon Ziguinchor e Bignone no mbaloɗon jaggannode Ousmane Sonko ina wayno e ngol de yiyaka darde moɗon on daraki daragol jaggande Ousmane Sonko saabu doole moɗon holko waɗi ɗum ɓe kolliri kamɓe de gonga doole mabɓe ne usti saabu liduruji mabɓe kewɗi nani e juuɗe kono noon eɓe jaggani hande Ousmane Sonko eɓe jaggani hande janggo Ousmane Sonko so tawi en garti e haala maître Bamba Cissé e hanko e maître Clédor Ly eɗen gandi ɓe peeli Ly baranko umminoɗo to e France an woka Ousmane Sonko junnide ɗo ena procureur e haalde gueɗe ɗe peewani nde o haali halji tan o yalta o dogi hay goto anda kanko oɗo tubako ɗo suuɗi joni noon ina wayno ɓe pelimo ɓe mbi kamɓe ɓe noddiranimo ɗo somo wawi tan o waɗa défendre Ousmane Sonko kono wona kay omo ara omo tooña ɗo procureur walla omo tooña leydi ndi ala ɓe noddiranimo ɗum so tawi en garti e haala maître Bamba Cissé ina wayno o lutodiri kadi walla o lurodiri e Ousmane Sonko wino debbo garɗo gendarmerie garɗo galle mum o ko kañum e hoore mum dari heɓti téléphone o kanko maître Bamba Cissé o wi ala téléphone o kay wona Ousmane Sonko heɓti ko garde koriji mum ina wayno no haalaluji ɗi lutodiri so tawi no mima ɗon jehen to e département Sédhiou poste biyeteɗo Janni Malari holɗum ina wayno gorko goto jaggama toon ina rindi holɗum dorogo ha wi teɓ o jagguirama fitil so tawi no mima ɗon jehen to e usuyi yaltirde usuyi ummade carte sécurité de Ziguinchor gendarmerie en kadi mbaɗi toon gollal mumen ɓe jaggi sagataɓe nayo ina ndimbi dorogo ha wi teɓ kamɓe fof no eɓe nayi juuɗe ɓe kiisima dorogo o so yeeyama hawra ko 6 million ɗum no eɗen gandi koppareji mum pamɗani ina wayno dorogo o no ummiti ga no feewi nde wonno ko ɓuuri hen heddo umorto ko Guinée Bissau ɓe gara e laaɗe ɓe gara e motoji ɓe gara e autoji ɓe garda e koyɗe kono noon circulation o ina reena hande ala fof ko wawi ɓennude taw ɓe jiyani ɗum ɗon noon musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo fo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Bah yo Allah ke walde jam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali joni fodde duuɓi nogas joni hono section syndical de cheminot ene foɗodira leydi e ngalɗo catal biyetegal amidiko noon woni amical dignité et continuité tribunal de grandes instances de kati noon ñawiɓe taƴi ɗum ha laaɓi ñawore nde yani guiɗan ñande nogas ene yiya lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati yamiri noon yoɓe yomiri tigui yo yamiri tigui yo kuɓeje yo yamiri tigui yoɓe keptu bowal mabɓe kadi dendagal hoɗɓe e galleji ɗi yo eɗin galleji dendagal hoɗɓe ɗen yo eggine ha laaɓa e kala koɗanɗe woni kuɓeje tawte ɗon yo nderguite ha laaɓa saabu kay ko construction illégal woni tigui ɗi ndewani lawol yo waɗe ko wiyete démolition ɗum noon titre caggal kay titre foncier mo numéro 1637 de Saraya hollide wonde bowal ngal arti e oɗo saaha joni e juuɗe ɓen witeɓe section de syndical de cheminot en ha joni ko leydi leydi Mali keddoɗen to leydi Mali ɓoyata ma leydi Mali sertu ha laaɓa e ngakkede sukara saabu camion ngaji kewɗi dimdude sakuji sukara ha mbidakka ene tawe oɗo saaha joni to keerol hakkude Mali faade Sénégal e hakkude Sénégal faade Mali eɗi kolli ɗum hollirtana wonde cahier de charge mo joom ngaluji en woni homme d'affaires cifodirno e ministre du commerce kesso o to cifodirno noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe lelkinaki e koɓe cifodirno saabu kay sifande nde wonno ko ñande 19 lewru juillet 2023 woni lewru gonɗen ɗo ko nden tigui kanko biteɗo Moussa Alassane Diallo kañum woni ministre du commerce mo leydi Mali ko nden o sifodirno e jooma ngaluji ɗi taw ko dilloɓe to banggue to fannu julagu gueɗe ñameteɗe wonde kayya leydi Mali ene sohli ko ɓuuri yawde e yaccade 100 tonnes tawa ko sukara ɓen noon kolliri ma mbaw darade kay ɗen 100 ujunere mbawa yettade leydi ni ko ɗum camion ngaji ɗon ɗin tonnuji sukara noon kañumen tawate oɗo saaha joni to keerol natirde Mali tawi ɗi ummidi koto banggue leydi Sénégal ene ɗaɓina tan ɗiɗon camion ngaji so ɗin dimti ɗiɗon charge mabɓe en sukara e nder leydi he ma tigui cogguji
sukaɓe ma usto ha garta e prix men normal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar jen ha to fande koro mission fama woni forces armées malienne yettinoma guila ñande nogas e joyi wirtinoma guila ñande nogas e joyi lewru juillet nde gonɗen ɗum e nder ɗeɗo guure ko wayno wuro witego kirim ko wayno wuro witego pongono e wuro witego gejukum e ɗeɗo guure kala tawe nder cercle koro ona mission noon meɗino kadi seɓɓe on miɗo noon rewiɗino seɓɓitiɓe ɓe ndewdima seɓɓitiɓe kaye sara wuro witego zone sara kerol hakkude leydi Mali kañum e Burkina Faso seɓɓitiɓe noon mbawi tigui dartadeɓe ko juuti kure e condi duki hakkude mabɓe ko juuti kaye ko adi kaye ko ɓen seɓɓitiɓe ne jatira ɓawo dadiɓe ɓe noon ɓe kolliri wonde ɓe mbari jeetato e seɓɓitiɓe ɓe mbawi kadi hettude e mabɓe ɓe mbawi tigui ɓe kolliri kamɓe dadiɓe ɓe kolliri tigui wonde dadiɓe ɓe noon ɓe kolliri ɓe mbari jeetato mbaɗ e seɓɓitiɓe ɓe kadi heftiniɓe moɗɓe keftiniɓe kadi gueɗe kewɗe no fewi ko wayno petalaji e kure e condi kewni ɓe keftiniɓe ɓe kolliri noon ɓen seɓɓitiɓe caggal nden mbawi dogde kay ɓe goppi petalaji mabɓe e motoji mabɓe ɓe naati e nder galleji koɗaɗi fuuyi noon woni tigui wiccite mawɗo waɗama e nder wuuro he kay gam yitudeɓe kamɓe seɓɓitiɓe ɓe goppi noon mbiɗen petalaji mabɓe e motoji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to meneka noon ko pitolo bomba tufonoɗo to rewo meneka kañum fetti yoɓima pittari yimɓe nayo barmini kadi yimɓe tato woɓɓe hen ɗiɗo e nder baramuɓe tato ɓe hen ɗiɗo ne tampi sanne ɗum wonno ko guilñade alkamisa ɓennuɗo no gas jeeɗiɗi lewru morso no gonɗi ɗo ñangu noon waɗi ko sara kan doga molto yen woni doka ɓen déplacé ha joni koye leydi Mali keddoɗen jeena ha Tomasina noon ko tawete ɗum tawete tigui oɗo saaha joni tawe Tomasina ruuma ruuma noon ko haɓade jontinoje woni rafi biteɗo paludisme yuɓɓinama toon noon ñalli ñande alarba ɓennuɗo ɗiɗa ñalli noon koko fate sensibilisation woni tigui famminde yimɓe e ronki ɗumen humpito tigui hono kay oɗon ñakko waɗirte e hola nafoore mum chef de service aji e société civile ɓe darima no fewi ha campagne o wawa yarude yesso ha no hannirta ni saabu kay campagne o ko koppereje kewɗe waɗa hen fodde 1.4 million taw ko franc CFA ruuma o noon fuɗɗoto ko fuɗɗi tigui ko ñande aljuma ɓennuɗo no gas jeetati lewru juillet fandare mabɓe noon kamɓe waɗoɓe ruuma jaribo fandare mabɓe kay e nder ndeɗon falde ko ñakkude fodde 92 ujunere temedde jeegoɓe 61 cukalel taw ko yaroɓe hakkude lebbi tati fayi lebbi 5 e jeenayyi e nder district sanitaire mo masina habaruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mali ko to leydi Niger paaden yimɓe dawrugol puɗɗima nanguede ne jokki nanguede kadi altine hande o e nder Niger e ɗiɗo nanggama e nder ɓen wiyaɓe teɓen tawe hen hono ministre du pétrole ko ɓi on ministre du pétrole on ko ɓi Mahamadou Issoufou noon ko gonnoɗo hoorejo leydi Niger mo Mouhammada Bazoum ha lomti ko kanko wonno ministre du pétrole o wiyama teeba ene tawe hen kadi gardinoɗo landa wiyete ka PNDS kan landa noon ko landa laamu ko Mahamadou Bazoum ardino idino nanguede ko adi ɓeɗo ko biteɗo Amadou Souley on ko ministre de l'intérieur woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude ministre du transport woni ministre jangara hono Ousmane Malama Alma ɓeɗo noon nanggano kay ko guila waktuji seeɗa caggal kay kudeta bannoɗo joni mbiɗen ko biteɗo Abba Sami Issoufou on ko ɓi Mamadou Issoufou kañum ko woni ministre du pétrole wondude goɗɗone wiye Fumakoya Gueɗo on ko hoorejo landa wiyete ka PNDS ko ɓeɗo ɗiɗo mbiya teɓ altine hande o yimɓe parti noon ɓe PNDS woni landa laamu liɓaka ka ɓe kollori tigui wonde ministre uji kewɗi ko ronkaɓe yiyede ko wayno ministre des finances mabɓe hono biteɗo Ahmad Djiddudo wondude ministre du plan mabɓe hono Abdou Rabiou
an ɓeɗon donkaka ronkaba andede so keedi beele kay ko nangaɓe walla ala ko suudiɓe ɗe darti koye men ɓe kolliri kadi wonde ministre uji kewɗi oɗo saaha joni téléphone aji men hayso noddama téléphone aji ɗi conata ha joni koye leydi Niger keddoɗen Mahamad Idrissa Déby itnu ko hoorejo leydi Tchad o waɗi jillu makko aleda hanki capantati lewru morso to ñame lamorgo leydi Niger kanko Mahamad Idrissa Déby itnu noon hebbi o heeɓi fattange joddade e Mouhamadou Bazoum laamuma dirkita o to moftade oɗo saaha joni dummaɗo to palais présidentiel tawi ko garde présidentiel en kañuma nanguimo toon o joddima kadi e général Abdourahmane Sani on woni derguiɗɗo laamu Bazoum ko noon kadi o joddima e Mouhamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger kiɗɗo Tchad noon jeyaka tigui Tchad kala e wasde jeeyede e fedde CEDEAO jeyaka e fedde CEDEAO haɗani noon communauté kamɓe ɓe jeeya koye communauté économique des états d'Afrique centrale woni CEEAC ko nden fedde Tchad jeeya kono haɗani ne teska tigui e kala saaha ko koninkoɓe CEDEAO dillata se leydi Tchad ne heewi dillude hen ha tengti noon to banggue neldude koninkoɓe mum e nder falde e nder sous région he noon teskama tigui kanko Mame Idrissa Déby noon o bismama ko ɗum saabi noon kamɓe ardiɓe CEDEAO ɓe bismimo nde wawata awrede tawtorede nguɗon batu taw ko batu CEDEAO joɗi noon ngu ñalawma aleda hanki o to Abuja lamorgo leydi ndi e nder jonde he noon ɓe mbawi tigui kanko Idrissa Déby itnu kanko tigui hay sinno kay o wonani envoyé spécial haɗani kam o nelanoma to leydi Tchad to leydi Niger nayimo toon noon ko beele dogde kayɗe jaam kaya ha jaam arta e nder leydi hen saabu kadi ko kanko Idrissa kanko Hamad Idrissa o meeɗino wonde chef de guerre saabu kay o meeɗino kay ardade koninkoɓe mabɓe taw ko commandant leydi Tchad naɓe tawton abnanoɓe to leydi Mali ko ɗum saabi noon e nder falde he commande uji kewɗi walla mbiyana o grade uji kewɗi soldateɓe tawteɓe nder sous région he omo andodiri e mumen omo jokkodiri e mumen ko ɗum addanimo noon e leydi toon sababu mijede kay wonde jokkodiral moƴƴal e gandodiral hakkude makko e Abdourahmane Sani e oɗo saaha joni gaddiɗo leydi Niger ƴewde kay no jaam e kisala artiri toon ha joni ko leydi Niger keddoɗen seppoji mawɗi mbaɗi e nder leydi Niger ha tengti noon to lamorgo leydi ndi seppoɓe ngo noon ɓe jeehi tigui ha yesso ambassade to leydi France ɓe keeli tigui ɓe keeli palanteje ɓe ɗakkiti kadi tableauji woni tigui kolirannoji wonde ko ɗo woni ambassade leydi France to Niger ɓe lomtinɗon ararayi mo leydi Russie wondude ararayi mo leydi mabɓe Niger caggal ɗum noon seppoji ɗi kadi mbaɗi tigui ha to yesso assemblée ɓe seppoji ɗi mbaɗi tigui ha to yesso assemblée nationale leydi koninkoɓe leydi France noon holliti tigui wonde eɓe gulla eɓe mbiya ɓe natti yidde koninkoɓe leydi France nder leydi mabɓe ɓe natti kadi yidde diplomatique France hakkude mum e leydi mabɓe eɓe ero Poutine hoorejo leydi Russie Emmanuel Macron noon hoore leydi France holliri hen mette mum no fewi o wi kadi yoɓe gandi omo gertinaɓe kamɓe koɗoɓe seppe surtout kamɓe waɗoɓe seppe dendagal Niger naɓe kala omo seppinaɓe kay hay goto mabɓe kay woto mem goto e ɓesgu Faraysi naɓe wonɓe tawateɓe e nder leydi Niger kala memɗoɓe noon o holliri tigui wonde ko joftotoɗo ete kay to yoftima yoftande nde musanno fewi ha joni toon paami tigui ko menace o waɗi wonande kayya ɓeena waɗoɓe seppoji e nder leydi Niger koto leydi Nigéria paɗena ardiɓe leyɗe CEDEAO joɗinoma batu men alata hanki capantati lewru morso to Nigéria ɓe namdima noon nde Mahamad Bazoum hoore leydi ndi nanggaɗo ɗo saaha joni dumba e nder paale muɗuma nde woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum ɓenni kadi so ɗum ɓenni leydi ndi rutto eko wiyete l'ordre constitutionnel e nder yontere wotere ɓe koliri noon e yontere wotere nde so tawi kay dadiɓe ɓe leydi Niger nanguɓe kay so nanguɓe Bazoum ɓe so tawi kay ɓe mbaɗani koɓe namdi ko yoɓe gandu koɓe waɗoɓe kala mesure nécessaire artidde leydi ndi e dow lawol hay sinno kay hutorade arma ɓe koliri tigui hay ɗum ɓe diwtani woni tigui noldu toon koninkoɓe honno ɓe mbanno to leydi Gambie e saaha Yaya Jammeh salino ummade jappere laamu ɓe koliri hay ɗen doole ɓe diwtani ɗum wadde e nder leydi Niger ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Gabon paɗena ñande 26
mois lewru août dartono ɗum dartono janggo ndu ko nden tigui wonata sumgoji hoore leydi sumgoji sardiyeji e municipal kala e nder leydi Gabon catala bitengal CGO woni centre gabonais des élections ardingal kay ko biteɗo Michel Stéphane Bunda o holliri noon wonde o heeɓi chiffre aleda hanki o noon andude kay no foti yimɓe winditiɓe e listuji électoral e sumgoji tijjaɗi ɗi tawa kadi ɗin ummirima o holliri tigui on liste ummirima koye biteɗo Lambert Noël na matta kañum woni jagogal kalfinade ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o holliri noon ndeɗo chiffre mo heeɓi noon ko 846 électeurs woni ujunnaje temedde jeetati capanɗe nayyi e jeegom ujunere temedde jeetati e nogas jeegom électeur ko ɗum woni ko winditi e ɗo saaha joni e liste uji électoral ɗi leydi ndi o holliri tigui wonde ɗiɗo liste uji ko ɓeydi hen taw ko hesɓe winditiɓe ɓeydima hen kene temedere capanɗe joyyi e jeetati ujunere e temedere nogas woni 158 120 électeur ko ɗum woni ko ɓeydi e liste uji kiɗɗi ɗiɓe joguinoɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joɗam jaɓiri koto leydi Suède paɗena altine hande o kadi worɓe ɗiɗo duppi ɗereji deftere Qur'anul Karima ɓe duppi ɗum noon ko yesso suudu sardiyeji leydi ndi to wuuro witte to nokku biteɗo Stockholm lamorgo Suède e oɗo saaha noon relation hakkude kay leydi Suède e leydi arabe ha leyɗe julɓe ha tengti leyɗe monaria ene luuɓa dusguel tawa kadi ala ko saabi ɗum so wona ɗeɗon gueɗe ɓen sagataɓe ɗiɗi noon duppuɓe deftere Qur'an nde ɓe yiɗi tigui ƴettude ɗereji Qur'an ɓe ceeka ɓe beddo e leydi eɓe jaɓɓa hen eɓe cehnoro yimɓe caggal ɗum ɓe duppi Qur'an o ɓen goni hen goto ene wiye Salwan Monica goɗɗo ene wiye Salwan Najem ko ɓeɗo ɗiɗo kadi ko kañumen ceegno ɗereji Qur'an ɓe weddi ɗum e leydi ɓe jabbi ɓe duppi ɗum ɓe mbaɗino hono ɗeɗo gueɗe kadi e fin lewru mayirɗe lewru juin ɗum wonno koto juma mawka ka lamorgo leydi ndi koto Pakistan paadena jangu koninkoɓe mbannogu to e nder leydi Pakistan tawa kadi koto rewa leydi ndi e saaha tigui ɓe gonno e tigui meeting mawɗo no fewi bila maayi hen ɓeydima no fewi saabu bila o ne yaara e oɗo saaha joni 54 neɗɗo basɗo hen fittade mum. لا شريك له الملك وله الملك kabaruji men ɗemgal pulaar ɗaccon hagge mbiɗen kamɓe noon kam bila taw ko mayiɓe e nguɗon jangu wannongu e nder leydi Pakistan bila o ɓeydima no fewi e ñalawma hande o bila o ne yaara e 54 neɗɗo ko wasi hen pittali mumen jangu ngu noon wanno koto rewo Pakistan to wuuro witego Khar e nder état islamique noon yeytima jangu ngu koto leydi Ukraine paɗena altine hande o ko misilaji ɗiɗi koninkoɓe risi kañuma jani e immeuble goto to wuuro witego Krivyi Rika e nder centre woni hakkude leydi Ukraine yimɓe nayo mbasi hen pittali men fodde 54 worɓe kadi mbarmi hen mbiɗen ko misilaji ɗiɗi bedda taw ko koninkoɓe leydi risa woni weddiɓe ɗuma koto leydi risi paɗena to risini toon ko drona leydi Ukraine kañum waɗi bombardé commissariat de police goto jamma hanki o e nder région biteɗo Briaska e Sarakirola hakkude mabɓe e leydi Ukraine ko gouverneur divan o kañuma holliri tigui kañum ɓayini kabaru o holliri noon hay neɗɗo goto ala kalkiɗo hen hay
goto kadi ala gañide hen musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Bah kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on